Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min mo mooɗon pullo mo pulaaku, inneteeɗo Muhammad Sani ɓii Modibbo Jeylani, gonɗo haa nder birniwol Yola. Miɗo homna ummaatoore Fulɓe haa ɓe ngoni fuu, miɗo yelanoo ɓe khayru. Nden mi yiɗi mi wi'a en ko wi'etee pulaaku, maa bo mi yiɗi mi wanginana en daŋraŋge pulaaku. Daŋraŋge pulaaku ɗe nayi. Aran ni semteende, nden caahu, nden muñal, nden enɗam. Ɗi nayi ɗo, kanji wi'etee daŋraŋge pulaaku. To gootol nder maaji walaa, a tawan pulaaku la'i. Misaalu man, hannde to a yiɗi a waɗa mbippu ma, maa bo a yiɗi a waɗa danki, doole sey to a waɗi daŋraŋge nayi, nga'al ɗo, nga'al ɗo, nga'al ɗo, nga'al ɗo. To laatake nder daŋraŋge ɗo woodi gootal ngal walaa, a tawan danki maaɗa man, maa bo mbippu maaɗa man, ngu waaloto, ngu darataako. Bannin to a yiɗi ngaɗa jahaangal bo, a tawan moota ma doole mara pine nayi, kosɗe nayi. To woodi pineere maa bo woodi taayaare pusi haa moota ma ni, a tawan yaadu maaɗa man ndu heɓintaako, a heɓataa njottoɗaa haa njaata. To non pulaaku bo, to a relli gootol nder ɗi nayi ɗi limtumi ɗo, a tawan pulaaku maaɗa do'oto, pulaaku maaɗa yaata. Ngam to semteende walaa haa pullo, tabbitin gedde bo ɗuuɗan. Non to caahu dilli walaa haa Fulɓe, tabbitin barka njawdi ustoto. Non to laatake muñal walaa, mbonondaaji ɗuuɗan. Non to laatake enɗam walaa, luure ɗuuɗan. Kanjum waɗi mbiɗen, kanji wi'etee daŋraŋge pulaaku man. Haɗataako woodi goɗɗe feere, amma ɗee ɗo nayi ɗo ni, kanje wi'etee mawɗe, kanje wi'etee daadaaje, kanje wi'etee inniraaje. To alaa kulli haalin, kala pullo pat haandi o laata taa o rella gootol nder maaji. Taa o rella gootol nder maaji. To Allah ndaaru fiiji meɗen, Allah tabitin ɗi haa nder meɗen enen Fulɓe. Miɗo yelano pullo haa o woni pat khayru. Miɗo yelano leƴƴi meɗen ɗi fuu maaji khayru. Miɗo yelano leñol meɗen Wolarɓe khayru. Allah accan en ngol. Fulɓe meɗen Yillaga en, Fulɓe meɗen Majanko en, Fulɓe meɗen Mbewe en, Bangaji en, Booɗi en, Nordanko en, Faranko en. Allah accan en leƴƴi ɗiɗo. Non Ringimaaji en, non Siwalɓe, non Keesu en, non Uuda en. Allah accan en leƴƴi ɗiɗo ɗi fuu maaji. Allah ndaaran en fii maaji. Non Raahaaji en, non Daneeji en, non Hammaaranko en, non Butanko en, non Maamaaji en. Allah ndaaran en yaake maaji ɗi fuu, Allah accan en ɗi. Non Galeeji en, non Dabanko en, non Ngaabiranko en, non Maayine en, ɗi fuu Allah accan en yaake maaji. Non Baawanko en, non Dawranko en, non Gooci en, ɗi pat Allah ndaaran en yaake leƴƴi meɗen ɗi pulaaku. Non Jaaranko en, non Maananko en, non Tukanko en, non Ngamadanko en, non Ɓogoyanko en, ɗi fuu maaji Allah accan en ɗi, Allah ndaaran en yaake leƴƴi meɗen ɗi Fulɓe. Non Wuyti en meɗen, Kiiri en meɗen, Butanko en meɗen, Maamaaji en meɗen, Ndottiwanko en meɗen, kay suuɗi Fulɓe, suuɗi Jaafun en e Aku en, ɗi fuu maaji Allah ndaaran en yaakeeji maɓɓe. Fulɓe meɗen wonɓe haa nder Nigeria, Fulɓe meɗen wonɓe haa nder leddi Cameroon, wonɓe haa nder leddi Chadi, wonɓe haa nder leddi Gabon, wonɓe haa nder leddi Central Africa, Fulɓe men ɓe Central Africa, Fulɓe meɗen ɓe Central Africa, wonɓe haa nder leddi Sudan, wonɓe haa nder leddi Chadi, ɓe pat Allah ndaaran en yaake maɓɓe. Fulɓe meɗen ɓe Togo, ɓe Niger, ɓe Mali, ɓe Burkina Faso, ɓe Gambia, ɓe Senegal, ɓe Ghana, ɓe pat Allah ndaaran en yaake Fulɓe meɗen. Allah ndaaran en yaake Fulɓe meɗen. Pullo kam no gootel. Pullo kam to woni fuu e pullo. En ɗon limta ɗi ɗo ngam en maando, en annda leƴƴi men ɗin. Miɗo toro en haa ragare. Miɗo toro Fulɓe haa ragare. Useni haa ngonɗen pat en dinga haalirgo be ɗemngal men ngal Fulfulde. To en mbolwan, en mbolwa e ɗemngal meɗen ngal Fulfulde. En ngaɗa ko jukoraago ɗemngal men ngal Fulfulde. Useni, useni, useni. Pullo, haa ngonɗa fuu, a ɗon haa Europe, a ɗon haa America, a ɗon haa Canada, a ɗon haa lesɗe Arab en, habdu an e saare ma e ɓiɓɓe maɗa, mboldon ɗemngal Fulfulde. En ngaɗe ko haalirgo e ɗemngal Fulfulde. To bo Pullo o accan ɗemngal Fulfulde, to nden kam usen fuu o hoota Arabre. To na Arabre o hootata kam, to nden kam usen fuu o tabita haa ɗemngal maako ngal Fulfulde. Nden janngirde bo en ngaɗa ɗum haa yeeso. En ndaro haa janngirde, en ndaro janngirde. To heɓoto bo, Pullo o tabita babal gootal, ta o daayotira janngirde, ta o daayotira e moodibboojo maako. To ɗo kanjum ma ɗum ɓesdanan ɓiɓɓe meɗen tarbiya, ɗum ɓesdan ko Arab en wiyata tarbiya, ɗum ɓesdan wo'inango en ɓiɓɓe meɗen. Allah wallu en, Allah ndaaru fiiji meɗen. Min mo moɗon bano mbimi arande man ni, Pullo mo Fulɓe, mo Pulaaku, Mouhammadou Sani, ɓii Modibbo Jeelani Tijjani, taweteɗo haa nder birniwol Yola, wiyata on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu."